ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to bekkeran jogonturu maka dugu butanda kon waktu yoni hato melga Mauritanie melga Mali eko tari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingo laamu leydi ndi hanki o yaltini communiqué muɗum o holliti 16 ɗuɗo hen lewru minuit ha fayenma 17 minuit moma koko haɗa yadiral wonande autoji hakkude région ngaji leydi ndi Sénégal gam tambade nden kay kisal ɗiɗo hen sumgoji payaɗi ñande 17 duɗo hen lewru to leydi Mauritanie caggal nde noddita ñawore Mouhammeda woldu Abdel Aziz nden ñawore yowama hanki ɗo e balɗe 15 ɗum ko caggal nde hujjiyankoɓe makko gulliti toon to suudu ñawore toon woni cour constitutionnel leydi ndi toon to leydi Mauritanie keddoɗen jeydan toon to giwana guiɗi maka jagoɗo budget leydi ndi waɗi toon jillu muɗum ma en ketto e nder kabruji men musidɗo men Zakaria Samba Dia to leydi Mali Issa Kawnjim caggal nde yaltinno konngudi mum toon to Joliba TV hanki e noddanɗo noddano o weddama toon to kaso ɗum ko caggal nde Burkina Faso wulliti ɗiɗon konngudi ko ñayde ndimago leydi muɗum Ibrahima Kasori Fofana gonnoɗo hoore jagoɗo e laamu Alpha Condé ken wona hitande gonɗo e leeso mum hôpital wona celluɗo ko toon jogori darade e yeeso suudu ñawore gam tumede ne dirtini ngaluji kewɗi kabruji men manawen ha to Togo Côte d'Ivoire Rwanda Mozambique Jolam Jaberi jaadiden koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴijam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruko en tokkorji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitimi hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam nguldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jaam aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadimo aadude jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwal e denwal kala. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirolo omo safra wonduɓe kista fibrom dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne yawta ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen wonduɓe prostate jippiɓe leese kala. ceerno Djiby Sy on fannude jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda. muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yennama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy waɗirta listihar tawateɓe leydi Mauritanie ko ujunere ugoyo walla katal crédit ujunere. so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihar ko 2000 francs. e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro web numéro orange money. sa lombi hen kalis maɗa ma yetto hano hannirtini mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy numéro mum WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie omo tawi oɗo saaha joni to leydi Sénégal to Hamadi Hunare galle biteɗo Samba Madani Talla. numéro makko téléphone numéro WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal kilineɓe mum wonde base makko to nokshotne golla hano hannirtini ene tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum téléphone mbatta ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ne andine dendagal tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal wonde base makko kayiɗi ne golla hano hannirtini ene tawe ɗon biteɗo Youssouf Diallo. Youssouf Diallo kala jiɗɗo jokkodirde e mum mbatta ko 46 45 73 65. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirde dendagal rafi gorago ma to yarata sa jokkodire makko ma wi alhamdulillah. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu. ceerno Djiby Sy ko malaɗo wune mbadden dando faade makko. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadimo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gandu pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadino dana wala ɓalwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati tawa ka wiya alhamdulillahi rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓutoje ɓalli ƴakkoji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi e on fannu. hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirmani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe. ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirtani en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe,
Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e nayyi jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba jayde mon Weltare TV buuɗal yurmeɗen ñaagui mon yafuya subaka hande o yewtere mon ko fati cellal ɓalli taw ko timmude no woruno ko fati tindinoje kame jertinde kala caggal nde yewtinde yuɓɓina ha gasi caɗele technique kefti jayne mon Weltare TV ɗum jeeyi sababu yewtere mon buuɗal yurmede to banggue cellal ɓalli dañani jippade kono ne gasa so tawi gueɗɗe kala defti lawol ɗo ha jamma ma on mbaw hebde yewtere mon a buuɗal yurmede alhamisa hande o kumpital mene ɗemgal pular umma islamique kala ene jogui sunare ɗum ko caggal ñalawma hanki alarba o jaltugol aduna wonande Sharif Sidi Abdoula Moutalib Tijaniya mo ganduɗa kam ardi Tijaniya kala to banggue Afrique hirnangue woni Afrique de l'Ouest kala hanki onon yalti aduna to Dakar lamorgo leydi Sénégal kankoɗo hen jeyaɗalla Sharif gadi keptinaɗo darde mum kala ko dewal Allah noddude yimɓe faade Allah e julde annabi o sallallahu alayhi wa sallam e darnude lawol Cheikh Ahmad Tijaniya ko wona ɗum koma en ketto hen musidɗo men Abdoulaye Zakaria an ɗum ko caggal nde waɗi jillu muɗum hanki o toon to galle makko a Pikine. umma islamique ne dañi sunare mawde e jaltugol aduna Cherif Abdoul Moutalib Cherif kanko woni khalifa général tijaniyankoɓe ɗo e Afrique banggue hirnangue ɗacci caggal makko tan noon ko sukaɓe ɗiɗo debbo e gorko hono gorko o Ali Abdoul Moutalib ina arta e ɓuure makko ina arta kadi e deññude haqqillaji julɓe ɗe e duwanademo Seydina Sidi Ali ɓe khalifa Cheikh Tidiane Diaɗo o woni Seydina Sidi Abdoul Moutalib mo Seydina Cheikh Mouhamadou Al Habib mo Seydi Mahmoud ɓe Seydi Mawla El Bachir ɓe Cheikh Mouhamadou Al Habib inchallah hande noon omo duwono machallahu taala dendagal leñol ngol ko l'islam yara machallah ko Tijani yara kono ko Fuutankoɓe jara duwono DSTV mo duwono kadi Alhaji Ndiaye e cuddini mum eɓe joguino guille keeride e Seydina Sidi Abdoul Moutalib oui omo duwono dendagal julɓe to Sénégal oɗon ganduno ko Seydina wonno Seydina wasiya mum kono yo julɓe gon gotum yo leydi ndi wat jaam caggal ɗum ɓen ɓe o wonduno ɗon e galle he guila e liggotoɓe e galle he hay almuɓe ina garta e ɓuure makko e moƴƴere makko yankinare makko Mariam Diagne mbiyeten min woni ɗo e galle he min jogui barme galle o min defara ɗo ene o moƴƴo ko ɓuuɓɗo ko deƴƴo o ala coow o ala piti piti machallahu minen noon min ñatti koye suka makko ɓe fof jibina koye juuɗe amen oyi min jaaha min lawol jaam jaaha e jaam garta e jaam tawta amen e jaam Seydi Haydara haaju noon hollama Allah koni Allah haajiri heewi hande no feewi mbawa haalde kala ko jikku moƴƴo no miijiɗa ina juulɗo sifte e juulɗo koko anda e juulɗo no wayata o ɓuuri ɗon Cherif Mouhamadoul Habib kañum ne arti e ɓuure makko are makko e yiddemo l'islam nde mbiyetemi Cherif Mouhamadoul Habib bi Cherif Tayyib wona lawol tijaniya tan perdi ko umma islamique fof perdi Fouta perdi Saloum perdi ko neɗɗo laaɓɗo reedu emin gandi kam ko neɗɗo mo ganduɗa yaajini hoore makko emin gandi kam ko neɗɗo mo ganduɗa mo ari fof jewta o mawɗo jewta o cukalel jewta debbo jewta gorko jewta mo batti e mo woɗɗi fof kala gare makko fof yo bisimilla ma galle he Cherif Abdoul Moutalib noon yeehi kono ɗacciɗo yewende mawde e sunare mawde wonande umma islamique o fof eɗen ñaago Allah nde toon wonata foftorde makko Allahumma amina ya rabbi wonande jaltugol aduna Sharif Sidi Abdoula Moutalib Tijaniya ɗum ko hanki wonno taw kadi koye sawtu wala musidɗo men Abdoulaye Zakaria janode toon to galle maggo Pikine hanki kala jayde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique gardugol ceerno Habous Diallo suuri men SAS gardugol docteur Abdourahmani Ka ɓe ndendi kamɓe kala ɓe ndenda aɓe ndenda kamɓe kala ɓe nelde duwaw dendagal
umma islamique kala kono kadi dendagal tijaniye kala dendagal sarifaɓe Algérie Maroc ha e nder leydi ndi Sénégal ha Fouta kala jaltugol aduna wonande Sarif Sidi Abdoulaye Moutalibou Haydara Tijaniya mo ganduɗa yalteduna ko ñalawma a hanki o keddotoɗen koye kumpital men leydi ndi Sénégal ha joni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu leydi ndi Sénégal yaltini communiqué mum hanki o holliti 16 nduɗo lewru woni ñande asende ha faynma aliɗo sanga pecce jamma oɗo saaha otoji jahata hakkude région ngaji leydi ndi kala ɗum noon so tawi kay minuit yonima ñande asende andu kama ko ɗon tan kaɗata e oɗon région a wawa yaade région goɗɗo jeeyi sababu noon ko tambade ndenka e kisal yimɓeɓe caggal kay faya koye sumgoji gam teskede ko fati ngol ɗo hen dawrugol ko kewgol caɗele no fewi pooɗe ndure haalulaji kame fitinaji kala teskaɗi hen o holliti ɗum ko ɓeydude ndenka e kisal ha on jamma wonande areɗo sanga minuit ko nden ɗen gueɗe kala mbawata accitede keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal garten koye jagoɗɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal woni docteur Ibrahima Sy o arte hollirde wonande kay hewɓe yoɓeteɓe e kala lewru yitama taw kadi ganduɗa ko compte mumen walla ni inde mumen to winditagol jagoɗɗo cellal ɓalli taw kadi ganduɗa jomumen woni ɗi ko godani ɗen gueɗe kala ala hen ko woodi ko inde boje tan taw jomumen ne jooɓe kene wona milliard uji kewɗi jaaɗi taw kadi ala kala koɓe gandi hen oɗo sano o holliti ko hen tigui woni lawƴude beele ɗen gueɗe kala ene giwa ha laaɓa e ndera guendi ndi leydi Sénégal orngala sumgoji wonande Ousmane Sonko gardiɗo Pastef hanki tawama e Dakar no fewi ɗum ko caggal ndi toon to Bambilor Sangal Kam wattidi wadde toon to Kirmasare hoore mum wattidi wadde ko meeting mum mawɗo no fewi toon to Guédiawaye to stade Amadou Barry ko toon o hoccodiri ɓesguji leydi o holliti kene foto wonde 25 immeuble woni koɓe teeti ɗum ko caggal kaso mo Cap Manuel ne wonde kadi Rebeuss ɗi kala gonno koye sifa yeyede holliti ɗum kala ɓe teeti kono kadi to banggue aéroport le police Dar Senghor ken tolno hectare uji ɗiɗi ɓattiɗo maw leydi Sénégal ɗe gueɗe kala ɓe tetti kono fodani walande ɓen Jula Bala Bele en walande maire uji tawi toɓe ma dañan ɓen palsuji moƴƴi no fewi ɗum koye ɗum ɗon koye dawrugol wonande on gardiɗo Pastef gardaten koye Racine Sy Mamadou Racine Sy kañumne hanki tawama toon to Rissa Tola e nder campagne makko e o suuti toon konnguli makko holliti so tawi o nangganama ha o dañi kewendi toon to sursarɗeji ndo leydi Sénégal ma o waw wallude sukaɓeɓe ha mbawa dañde golle moƴƴe kayne tene kadi ma o haaɓo ɗanleɗe ndewani lawol gam kala suka ma wawa wawande hoore mum saabu o holliti Rissa Tola ko nokku mo ganduɗa bebɗo liggade bebɗo kadi wadde ngaalu beele sukaɓe wonɓe hen ɓe mbawa liggade daña gurdam mumen Amadou Ba to barkeji tonne kadi waɗi toon pottital manggal no fewi o holliti barkeji naɓe keedani caggal Linguére naɓe Jolofa ɗiɗo dewnuji kala ko nokku gaynaka ndema oɗo saaha so tawi ƴewama nder leydi ndi Sénégal ha tenti o jeunesse mo Jolofa kala mo jiiɗa ko duuɓi 35 fayi lesa ɗum noon ko sukaɓe ɓuuri hewde ɓeɗo sukaɓe poti ko wallede daña golle a wawa rewde tan e ɗiɗo hen nayyi keeɓa hen so wona kay nayyi ɗi ballite ha mbawa yencinde kosam e tew ha heewa beele mbawa dañde hen wona remde tan daña ko ñaami ko remde ha watta yeyde ko konnguli Amadou Ba fani ɗum e ɗen ɓesguji gam ballodiral beele ɓen jalta e caɗele so tawi o dañi kewendi ñande alen nde toon to suudu sarɗeji ndu leydi ndi Sénégal orngal sumgoji leydi Sénégal ko aljuma janggo uddata ha laaɓa e nder genni ndi leydi Sénégal kala ale aseɗo ɓe pofto are ɗo wona jawgol suɓoyade ɓen sarɗiyankoɓe jogorɓe yaade toon to suudu sarɗeyeji ndu leydi ndi Sénégal kene fotonde 61 taw kadi ko ɓen nervi en nangganoɓe toon to Saint-Louis taw koye pelɓodiral banngal toon woni hen ko garde corps uji Barthélémy Dias Bougane Gueye Dany e woɗɓe kala ko hande jogori ɓenninede toon to parquet wonande caggal nde ɓe jogori darade yeeso procureur gartaten koye accident Moussa Badde subaka hande o
toon to nokku bireɗo seno ba noon ne tawe kerola hakkunde leydi Gambie kame leydi Sénégal on accident non ko camion minicar kanji ɗiɗi natodiri waɗi noon yimɓe ɗiɗo wasɓe hen pittali mumen yimɓe jeeyo gañima hen ɓen ɗiɗo was pittal men nawama toon to morgue mo a Bunkiling ɓen gañiɓe nawama to hôpital Ahmed Tijane Ba beele mbawa hebde cellala mumen wuro biyetengo Tela Yara Guya walla mbiyen Guye ne tawi nder diwan mo Ñenka nder diwan mo Ñakhar mo Ñakhara ɗum noon woni koye région mo Fatiga ko diɗɗal ñaaki jani e ngoɗon wuro gorko mo duuɓi 80 nottortoɗo inde mum Kunta Ndiaye wasi en fitta ɗum ko caggal nde ɗin ñaaki kay metini piɗiɓe piɗgol cattugol ha on wasi hen fittandu moɗɗum Horizon Sans Frontiére ngal catala e gardugol Babacar Seyɓe kolliti kene tolno e temedde tato Sénégal najo nana dumba e kasoji certuɗi toon to leydi Maroc waɗi hen koko taƴana duuɓi 10 kaso ngam tumede kañumen goni capitaine uji ɗandinoɓe yimɓe e ɗanle ɗe ndewani lawol hay so tawi woni ɓen jeddiɓe erima noon lamɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndewata walludeɓe beele ɓe jaltay ngalɗo henna kiɓal no fewi ɓe garta e leydi mabɓe ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder genni ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie ñawore gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie woni Mohammed Wul Abdel Aziz ɗum ko ñalawma hanke o darino e yeeso cour d'appel mo Nouakchott ɗum noon ko caggal nde o haali seeɗa hujjiyanko makkali ko wala ɗum ko nden ñawore yowama ɗo e balɗe 15 ɗum ko caggal article 93 ngam wullitade toon to cour constitutionnel leydi ndi ko fate banggue dimagu makko no fewi kono kadi o arti kanko on gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie o holliti o dumbama duuɓi 3 kono kala mum ko dawrugol politique ko jofira peɗeli ko kala ala hen ko woodi ala hen kala ko andi haydara so wona ɓen ɓe wondiro e koye men woni hen ni ha hande nanɗo laami leydi ne jokki taw kadi ganduɗa jomumen mbiyaka mbaɗaka haydara imira arab ini waɗi ballal payodingal faade laamu leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde ɓe poɗanno Mauritanie ballala ɗum ko maaro sukara kosam nebam fabiyoŋaji kewɗi faade ɓen yoloraɓe taw kadi ko nokkuji mumen ɗum ko caggal nde ilam kewɗam ari ha guure kewɗe nani ndiyam en balle noon jettima cetal tambigal nguura leydi ndi beele kadi mbawa feccude ɓen famɗuɓe doole ha tenti noon ɓen jayyaɓe e nder ɗiɗon banggueji kala union général des étudiants Mauritanie hen ɓe ceppi hanki gon seppo noon ɓe eri ko gouvernement leydi Mauritanie oɗo saha nde wawata ɗoftade kamɓene koɓe ɗaɓɓi ko ɓe ɗaɓɓi tan ko gurdam moƴƴama ko fate transport fade université nde ustate kono kadi nde gurdama ɓe moƴƴinte master dañƴi ɗum wawa kadi nawede caggal leydi beele ɓeydoya jangde e gurdamum kala ɓe erima gouvernement o nde wata wawde darade hen darde fayodinde no fewi gouvernement Mauritanie fuɗɗima tajje boli e nder laddeji leydi Mauritanie beele kadi wawde rende ɗeɗo henna diƴƴe walla reena ɗe leɗɗe kame ɗi kuɗoli ɗi ganduɗa e kala saaha cumuji so mbaɗi ko leɗɗe e kuɗoli kala mayata ɗo yimɓe goyata waylo taaridi tampini yimɓe no fewi so tawi kadi cumuji janti hen e nder diwan mo Taga ko toon tigui fuɗɗi nokku biyeteɗo e ken Ajmal fuɗɗama toon darnede laabi ɗum ko caggal nde jaagoɗo holliti koppreje kewɗe jaltinama gam waɗede hen beele rende ladde nde kam e taaridi mum kala Nouakchott hanki o udditama toon juma mawɗo no fewi taw kadi mayi ɗum ko ligue musulman mondial on juma noon ko mawɗo e tawtorede yoga e terɗe gouvernement o mo ganduɗa ma o wonoyi 360 métre carré ene hen galle almami o ko hen hoɗata kame noddinowo kala ene waɗi hen kadi duɗal jangguirgal al qur'anil karim parquet de rosso weddima e nder kaso biteɗo Dawouda Wulde Djibril on nannama kaso hanki e yamirore procureur ɗum ko caggal jillu gouverneur mo région oɗon nde wawi yilloyade nokku biyeteɗo Souleymane mo ganduɗa ko nokkuɗo ilam arno kanko on noon gouverneur gonnoɗo e haalde o kanko on biteɗo Dawouda Wulde Djibril o taƴi haala gouverneur o gam yidde helɓinde on yidde haalde ɗum noon ko ngakkugol nehtade
ɗum jeysawo jagga wedda e nder kaso goɗɗo nannaɗo kaso ko toon to Rosso ɗum ko yontere yawtunde caggal nde suka debbo tawa ene maayi e nder galle mo hoɗaka ɗum noon ko suka debbo mo wona karɗo haqqille no feewi ɗum ko caggal mum noon dañino hoɓɓe hewɓe hoɗɓe ngal legal nanga oɗo sano ko suka guinenajo goto woni kay baɗɗo ngal baɗala waɗimo viol rutti kadi warimo o saaha o nannama kaso ngam fadde ñawore makko jeheten ko ha toon to diwan Guidimaha taw yen toon musidɗo men Zakaria Samba Dia ma artamine jillu jagoɗo budget mo leydi Mauritanie taw kadi gaɗa ko toon to jogon turo ade diwan o yettimo ɗo e diwan Guidimaha e ñalawma altine jawtuɗo o jagorgal kalfinalngal ko fati e budget hono jawre ngenero taw kadi ngal ɗon jagorgal ko ɗo e diwan mo Guidimaha o jeeya to wuuro wiyetengo jogonturo kanko jawne ngenero o yettima ɗo e diwan mo Guidimaha taw kadi ko arde mo yillade diwan o taw kadi ko ɗen guure ɗe gandanɗa hoorema dañi caɗele ko fate banggue ilam e lappol palel dande maayo ngol diwan Guidimaha o yettima to wuuro Diaguili nonne Gouray ne wondi e Haabou ha toon to Wompu kanko jawre ngenero o yettima kadi ha wuuro makko ɗo jaaɗo to wuuro jogonturo jaɓɓimomo ɓesguli Guidimaha ɓe koliti weltare mabɓe no feewi e ardemo e diwan Guidimaha hay sinno tawine woni o leeli kono kam wiyede leeli ɓuuri wasde arde kono tan ma en ketto goto e ɓen ɗon jaɓɓinoɓemo taw kadi ko ɓesguli Guidimaha taw kadi ko maire député mbo Gouray Hadjiratou Khalidou Ba ma en ketto mbo e micro ji weltare TV ɗo e diwan meɗen e Guidimaha konguɗi ɗi o jaɓɓori oɗo ngal ɗo jagorgal nonne kadi e konguɗi ɗi o yobnimo kanko Hadjiratou Khalidou Ba kettoto ɗen e micro ji men weltare TV ɗo e Guidimaha. jam ñalle moon bandiraɓe jogotoranaɓe mari mo jogotoro ko anella assalamu aleykum kan jogotoro on calminama onon kala on ñaganama Allah moƴƴere eɗen mbiya tan jagorgal meɗen mbiyen baɗen to garɗo ɗo hande o kanko e ardiɓe makko fo eɗen mbiyen wonde bisimilla makko o ani to jeeya to yiɗano yeede e o jaɓɓorama yeeso e leeso kala ɓe mbi hay ko leeli ɓuuri ko waasi wadde eɗen jaɓanimo gantu mo joguino kannoɗo mo arde e meɗen o adi hande waktu ndu gonɗen e nder diƴƴe ɗe kono eɗen gandi hakkille makko ene men wonno eɗen gandi eɗene makko peccuno caɗele ɗe ɗum noon eɗen mbiyamo bisimilla makko kanko e bandiraɓe makko hade makko arde konngol hemɓe yiɗi rettade won hen gueɗe komi ɓuranimo andude kono min mbinneɗo ko anda ɓeyde ɓe galleji joolima kuɓejo jani ko goonga wonko laamu addi walliti en jawari nde wonno ɗum mbi rokka yawi ala wune kono noon eɗen jogii ko ɓuri dongal ngal teddude nden on wattaka taw hakkille eɗen jiɗi kanko jagorgal ngal ko kanko woni toon yummen woni toon bamen nde won noon hande ko Allah waɗi tuuba ko goota e nder Guidimaha ko kanko Allah ɓorri ɗum e gaynaka ko heege dooki en kadi ko heege mangue dooki en nde won noon gownoɗen heddunde paaɓi men wonno koye micro musidɗo meɗen Zakaria Samba Dia taw kadi won jillu jagoɗo budget mo leydi Mauritanie toon to diwana mo Guidimaha o huccodiri e ɓen jeeyaɓe moni kala dañi wawde haalde hen ma en garto hen so jomiraɗo haaji ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgala Pulaar toon to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali armée leydi Mali faama ɓe kolliti ñande 10 ha 11 nduɗo hen lewru toon to région mo Bandiagara wi ko DRIPA ɓe mbaɗi toon wonande fiyande mabɓe e nder leydi Dogo ɗum ko caggal nde hewɓe gulliti janguji kewɗi baɗɗi toon ɓe kolliti noon nguɗon jangu ngo mbaɗi toon ɗuɓe kolliti wonande ɗon fiyande nde ɓe mbaɗi toon to Sigwa kame Koɓeya ɓe mbawi teɓɓide toon kene wona capanɗe pittali kono kadi kene foto wonde 15 moto ɓe mbawi derguidde ɗum hen ɓe mbawi derguidde kene foto wonde 15 taw ko moto
ɗum ko caggal nde heewɓe ngulliti toon taw koye commune mo Diala Sogo kene foto wonde jangu wangu toon yimɓe 10 mbasi toon pittali men jeenayi ko sukaɓe hen goto ko debbo ɗum jeeyi sababu noon armée leydi Mali waɗi toon ndeɗo hen a fiyande e wiide chef d' état major général armée leydi ndi. on ñagama yafu hen fewi ko caɗele technique keddoɗen koye leydi Mali oɗo hen biyeteɗo Issa Kaw Jim mo ganduɗa jeyno koye terɗe gouvernement mo leydi Mali toon to CNT mo ganduɗa yaltinino konguɗi muɗum taw kadi ko toon to Diayde Joliba TV ɗum noon ɗin konngoli paano koye autorité ji Burkina Faso ɗum ko caggal nde autorité ji Burkina Faso ngulliti ndeɗon haalande jeeyi sababu hanki wo nanggano hanki o noon o waali jamma kadi to kaso ko wona ɗum ko noon cetal tammbigal ko fati banggue jurnitade jayɗele leydi ndi kala oɗon saaha noon ɗaɓɓiri ɓen ɗiɗo tambiɓe dosɗe wonande Joliba TV ñalawma hannde no mbawata arde hujjade ko jeeyi sababu ndeɗon haalande 14 novembre 2023 ha 14 novembre 2024 waɗi hitande armée leydi Mali ko tetti kiidal woni e jimadi muɗum ɗum ko caggal nde rebel mo Al-Jawad wonno toon gila tan hitande 2012 kono woni joni hitande ko armée leydi Mali tetti oɗo saaha ko ara ray leydi Mali tan woni ko weɗoto e nder kiidal hay so tawi woni e nder so kiidal o ne ɗeɓi wulde jew no fewi e kala saaha pelɓodire mawɗe ene waɗa toon o saaha noon fandare mabɓe ko beele kay tiggidde yogay ngaluji e faggudu kiidal ha kiidal naɓe mbawa yitade koye men taw wona gaka tan himminande nden ka ɓiɓɓe leydi ndi ko nawdude hen gueɗe ɗe kala armée leydi Mali kamɓe wallidiɓe muɗum woni wakñerena oɗo sa aɓe joofa peɗeli e nder région mo Tombouctou ɗum ko ñande 11 toon to Lernaɓe ene tawe capanɗe hakkude kilométre uji hakkude muɗum e leydi Mauritanie aɓe joofa peɗeli yoɓade toon pittali kene fotwonde yimɓe jeegomo ɗum noon koye ɗon ɗoɓe garno e nokku goto ɓe jooɓi toon pittali ɓen taw kadi koye gañgañalde joni mbiyani mbaɗani yalti ɗum ko RFI hôpital Gabriel Touré ne tawe e nder Bamako rewɓe taw kadi ko dilloɓe cattal AFTI taw kadi ko gollotoɓe moɓodirɓe gardegol Fadimata Bintou Touré mbayrindinde balle mawɗe no fewi ngam wallidde ɓen rewɓe joguiɓe caɗele fistil eɗen gandi noon ko ñabbuji kewɗi arde to banggue jibinirgol peɗɗitogol walla wuddere waɗa taw ganduɗa ciggam ne rewa hen en haɗa joom deje jamma e ñalawma beele kadi ɓen mbawa tigui wawde naftodirede haɓade wonan ɗiɗon ñabbuji PDG taw kadi ganduɗa ko oqirde kanŋe taw kadi ko australien on mo britannique kame yaadi mum caggal nde nangga yontere yawtude wedda e kaso o saaha nandiral fuɗɗima heɓede hakkude mabɓe e leydi Mali woni armée woni hakkude mabɓe e autorité ji leydi Mali woni hakkude mabɓe e laamu leydi ndi ɗum ko caggal wonande kay woni ciifande ɗe ɓe ndewnani lawol kame dirtingol yoga e kanŋeji taw rewani e mbaadi lawol e ligginde yoga e ɓen ardiɓe taw ko hen société tawɗen gueɗe kala ala hen ko laamu leydi Mali humpiti jeeyi sababu o saaha maɓe jop milliard uji jonɗi faade état leydi Mali kamɓe noon ɓe jalti kaso to Guinée Conakry paɗena Ibrahima Kassori Fofana kam wonno hoore jagorɗo Alpha Condé e laamum toon to leydi Guinée nangganoɗo gila avril 2022 ne tawe nder kaso ke wona hannde hitande nana leeli e leeso mum hôpital wona kattanɗo ɗum fof o meeɗa dara taw e yeeso juge o saaha no juge o holliti o darato e yeeso mum hay so tawi woni koye ngon leeso o leeli ngam oɗo saaha joofedemo peɗeli dirtindemo ngaluji kewɗi no feewi ɗon ɗo wonno hoore jaggoɗo leydi ndi paɗen koto Togo police keso toɗɗaɗo taw gay woni gardiɗo DGPN on noon keso toɗɗaɗo biyeteɗo Baba Rim o holliti e nder discours makko ma o jogo nden kay kisal ɓesguji leydi ndi kala ma waddu jaam e kisal e nder leydi Togo kono kadi oɗo saaha ma o daro darde tinde hawa haabo kala ko fate bandiyagal kame guyka kala o police keso toɗɗaɗo keso o to leydi Côte d'Ivoire haala kesa woni ko yaltini ɗum ko Jean-Marie Bouclé mo ganduɗa kam woni nelaɗo to banggue mbadi heridi e nder Afrique taw ko hooreji leydi France Emmanuel Macron o holliti kuddata banɗo toon to Niger ɗum wonno ko 26 lewru juillet 2023
horeji leydi France ne heɓino yande Niger ɗum ko caggal nde ɓe guitti ken tolno ujunnaji ɗiɗi koninkeɓe neldi ɗum toon to leydi Côte d'Ivoire laataki noon o hollidi ɗum ko yeeso sarɗiyankoɓe leydi makko to Rwanda armée o nangi suka gorko mo ganduɗa taw ko caporal biteɗo Minina mballa mbiyana Mina ni on biteɗo Minani général mo ganduɗa ko duuɓi 37 ƴettuɗo fetel mum ɗum ko ñalawma hanki o felli ɓen wonnoɓe bar to nokku bireɗo Karambi dañi yoɓa toon pittali 5 waɗi hewɓe gañiɓe hen on saamo tawi juuɗe gam loskede beele mo heewi walla o heewani Mozambique pelɓodiral lundo ko nodduno ɗin seppoji bannoɗi toon to Kampala walla mbiyen toon to Nampala jafuɗon waɗi yimɓe 6 wasɓe en pittali men waɗi 7 gañiɓe hen ɗum noon ko kure condi ɗum ko caggal nde sumgoji jewtuno ha hande lundo ngo jaɓani jebbilade ko fati e banggue nguɗon polgo paɗen koye joolam jaaberi jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Sara Abdoulaye Sane calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon jane talatare suudu guindi mabɓe sarɗiyankoɓe mabɓe ɓe mbidey ɓe jadande woteji taw kadi ko fati hono budget hirande 2025 mo gardiɗo jagorɗo mabɓe o aduna toon gam yidde lawɗinde kono no dey ene wayno ɓe kulliti ɓe jadande miijo makko to leyɗele dendude Amérique toon dey Donald Trump wawi kañumne toɗɗade oɗo biyete kono Marco taw ko Rubio yo won taw kadi ko kolaɗo kuɓal ko fatte kono laamu ngu to waɗi Blinken kanko dey ko diplomate mo leydi ele taw ko dendu Amérique amo tawe toon to Bruxelles gam wawde kay tengtinde e wawde tintinde ene wayno kay koɓe ballata taw kadi ko Ukraine ko addi kay Donald Trump ene jooɗo jeune taw kadi ko toon o wawi kadi kañum nomede ñande kay alarbare 13 lewru joolal ujunere 24 yo won kankone taw kadi ko chef républicain taw koto sénat mabɓe to o wawi kadi kono toɗe toon taw kadi o lomti ko oɗo biyete hono ténor monsieur woni hen fodde duuɓi 17 leyɗele hande dendu Amérique toon goɗen Donald Trump o toɗɗima e ñalawma taw kadi ko talatare ɓeɗo oɗo biyete hono Elon taw ko miski ko nokku mawɗo noon o toɗɗa ko oɗo noon ko joom coopérejo no fewi o wallitimo taw kadi ko e gaɓogol he kadi ko fewti noon tawde ko ngaluji ko neɗɗo kay kiisoɗoɗo kay ko neɗɗo joom kopperejo no fewi nder windande kala ɗum noon koye ɓen kadi ko jeeya ene wayno dey duuɓi 4 ko tan oɗo Donald Trump ene wayi taw kadi ko galle danejo toon to o wawi kay arde toon ñande 13 lewru joolal ujunere 24 taw kadi koye ballal kadi John Biden wawi kono bismade toon gam ɓe mbawa kadi kono jewtidde leydi hono Russie ene wayno dey hono Amérique tengtini woni wonde koye woniyankoɓe kay leydi taw kadi ko Corée banggue rewo ɓe naati toon ɗum noon te ɓe goni koye e nder wuuro noddirten kono course taw koko mango sara tawde ko Ukraine woni ɗum noon ene wayno dey ɗum noon ina fayni taw kadi ko yimɓeɓe no fewi leydi taw kadi ko Allemagne ene wayno toon ko lebbi tati heddi e sumgoji mabɓe toon olafo noon sojelf o wawi kadi ñande alarbaɗe 13 kono lewru joolal ujunere 24 wawde kankone addude toon tawde ko fatti kadi e budget ji makko gam wawde defandade e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe e taw toon to Bundestag ene wayi noon maɓe mbawa kay nadde kay e campagne mabɓe ko fatti kadi gaɓogol kadi ko fatti kadi e sumgoji mabɓe ɗi ko toon to socialiste social taw ko démocrate en ene wayno toon ko ɓe tinniɓe toon no fewi maɓe mbawa kay hollu toon doole mabɓe no fewi e wawde kadi wiide ene jaggani kono leydi kono Ukraine ɗum noon kay jeeyete koye ɗen toɓɓe ɓurɗe mawnude e fate e gaɓogol mabɓe ngol Sara Abdoulaye Sahar ko ɗum de wonno ko lawɗen no lowru juppuɗen nen bandiraɓe tawno wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogu gam weltare Ayawo TV. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo weltare TV ñagama yafuya e puujoji ɗe kadi caɗele technique o
ɗum ɗo henna wonno komin gaddannomon kumpital men hannde on joolam jaɓeri ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia toon to guiɗi makko musidɗo men Zakaria Samba Dia so tawi kadi ko toon to Pikine ko musidɗo mon Abdoulaye Zakaria ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to kaɓirɗe to ko musidɗo mon Seydou Abouba ketki malaki jam yo jam Allah o hiranena